ko to e nder, ko Pular tun wawɗa e nder Afrique. Si a wawi Pular, chaque pays mo yaaɗa heɓa mo yewtida. No wawi o anglais hannde e nder aduna o. Ka yaaɗa o, si ɗa wawi anglais heɓa mo yewtida. Pular on kadi ko ɗo wayi e nder Afrique. Bindi Adlam ko kanji ni alkule 28. Limoore nden no ka lannoode video, ndaaru haa lanna. On ɗum Adlam firi ko Allah dandi leñol ngol de, ma Allah dandi leñol majjere. Parce que leñol sino janngude haala mum ngol mulata, sino janngude haala mum kan majjata. Enen ɓuri anndude, parce que awa o yaafoto, ɓe hoynani lan hito seeɗa. Jooni haray bindi ɗin, ɗo ko ɓee ɗo fuɗɗi bindi ɗin, ko sukaaɓe meɗen ɗiɗo, oya no wiyee Abdullahi Bari, oya no wiyee Ibrahim Bari. Ko Ibrahim Bari miññiti Abdullahi Bari. Ɓee sukaaɓe ɗo ɗiɗo, ko ɓe Maamu, ko Maamu ɓe jeeya, ko ɓe jibinaaɓe njanndi ko Zerekore. Nde ɓe fuɗɗi bindi ɗin, bindi ɗin jokkaa no winndeede, no gollireede, fewndo ɗo bindi ɗin no mari defte kala façon ko faalaɗon e deftere, defte diina, tafsiru Qur'an, e fii biologie, e fii kala ko faalaɗaa hello deftere. E ɗi naati ka wiyetee Unicode ɗon e ka Google. Mi anndina on taw pays ji kadi wona e janngeede, hino ɗo 24 pays e nder Afrique. Ɗo mi wattaali e nder Europe, mi wattaali e nder Asie, mi wattaali Amérique o Australie. Ko mi watti ka Afrique. Afrique noon no mari à peu près, woɓɓe wi 24 pays, woɓɓe wi 25, woɓɓe wi 26 pays. Ka anndanɗaa hoore ma pullo no woodi, ko to e nder, ko Pular tun wawɗaa e nder Afrique. Si a waawi Pular, chaque pays mo yaaɗaa heɓa mo yewtida. No wawi o anglais hannde e nder aduna o. Ka yaaɗaa o, si ɗa wawi anglais heɓa mo yewtida. Pular on kadi ko ɗo wayi e nder Afrique. Ko limoore nden ni, ko ka ñaamo iwrata yahra ka nano. Kono bindi ɗin janngirtee non holliraa ɗo. Ko ñaamo iwrata yahra ka nano, bindi latin ɗin no waɗa ɗum fii yaa waaw.